Wow. Tampi. Min de mi tampi en jilima hen maayi en jiyani. Wonde ko yiilare ma anda holto rewri. Kanke ne wayta o ndo ƴetti oto nde o ƴetti ko oto Madina Gounass ni taw ko toon o fayi. Yimɓe sikka ko Dakar o fayi. Te goto anda o bone ko woni. Yero kam est ce que yiiloyima? Yero de mi haalnimo ɗo noddumbo o yalti kalanmimbo yero koko jali tan jali woɗi jibile omo wiye o wiye o malama buubel majji mi sikkanno yero gaajoto ndeketo gaajani omo jala ko buubel majji ko ala fof no waɗani hay am dew ami seri ma o sellani de min noon kadi seeɗa ɓuuri kam hen musde tan yero no warami tan ay mo namour ƴew kanko e mam ɓe kaɓi ala fof no ɓe mbaɗa ɗum ɗo fof ko sababu nde mo namour o wona mam ko yaltanno galle o sababu nde yero min de wallahi mi naji ko jogonoɗo yaltude sababu nde yero to woni ɗo koko rappiti an tan noon wawi mo artirde to woni ɗo kam min mo ɓurnoɗo tottude respect somi haali welcome ko haalama fayi Wourossogui somi haali ƴew kadi yam yidde wayde tan o wiyami mo namour ƴew ko maw noddami laabi tati walla laabi nayyi en duttoto wadde sen pini duttoɗen duttade min o ruttoto kay fama min ko nenam ni lori kam nenam tampini kam tan yomi jab tan haala yoro min kam tan kumtoɗen sen kumtima ha paari poftoɗen sen pini jehen nani mi yahande a yahande yaade kam a yahat nawlene majji mbiya a yahata mi nawlodirande buuɗo to gonɗon mbimi no poɗɗon mate galle o hay goto alaɗo no gonirde onon Yasin kon kalan ko haalanmi ko fo aɗa nana kam komin jaaɗo kam jaari ko woni kam koto o fouta ko kewi ko nanda kala joguiɗo mo nurdan totton kam mi nawra totton kam paas kam jaaɗo baba ko gonga e ma baba rendina saɗa rewe baba gonga e ma Yasin min woppu jaggirɗe mi kulun mi wona kulun ma Asi min wona kulun Asi nam yaltu holto paaɗa an hanki min mi wiya ɗo fama mo namour fama min nden tan wino mo namour omo jottonomo wiyamo mo namour laabi tati ha laabi nayyi law gotol mbimi fama mo namour fama waɗi ñurmen ari ndeke onon mbi ɗum yo dow haade yero nande ɗum caggal noon ko yero ɓuuri kam voleur e oɗo galle goppe kam min mi yaha ala baba men kaldirani noon de ko ha enen fof dañen jaam tan ɗum tan min jaggiri noon de kono min joni somi fama mo namour ko bone e galle o ɗum ko bone baba ala baba ala mbiɗoma ko bone ha de garɗo hoorde ɗo sen juuri kebloɗa koota woppu ko mbatta ko andene ɗum pimnomi anniya neɗɗo noon saɗa jooɗo to jiɗeɗa walla to korsineɗa on kolli kam on jiɗani kam on kolli kam ko yero ɓuuri kam valeur e oɗo galle caggal noon on kolli kam ɗum goppe kam mi jokkitoya korkam baba wota haal ɗum ɗo minen ko an woni jinnaɗo ko an woni fof amen holto paaɗa e kiiɗo guleki wonki fuuta on guitti ɗum ala baba ande min guittani ɗum ande aɗa andi goppe woppu ala baba ande sago allah ande ɗaccu tan sago allah an ɗaccu mi ñaworima allah e nelaɗo ɗaccu sago allah ɗaccu ala mi kam ñaagi jahowde ɗaccu ande ɗaccu baba ande cahanninani min ɗaccu sago baba mi ñaagi ardi wonko helata nder woppu kartabalam ngal mi ñaagi nene daro ko ɗum woni onon hay goto waɗa anade o galle ko woni yitana mama yaltini bagage mo wi ko koto on wawi kam nangude ken wawmande so tani nanguima kay darɗa ko koto accu yaha accu sako tan ardi woppu accu tino nene accu nene accu a wonnoy a famani accu sako tan ñaagi ɗaccu min ñaagi ɗaccu woppu mi ñaagi an joni sam accani sago noon mi haldane ma sam accani sago noon sabu Allah nene accu sako accu sako sam accani sago noon sam accani sago noon woppu saga daram ɗo wona aɗa andi désordre kewɗo kam min ko caggalam gonata
an ko woni ya an mam an Ni ko mbawɗa waro waade. dañde jam ni mbawɗa waade Eyyi. ni Eyyi. respect o noon min son guitti ɗum Moussa kam o yiɗi ittude respect o respect baba an iɗi ɗum ittude e galle o e joni ko woni probléme ma saka mbiyaɗa hoota galle o ala baɗɗo kam ɗo respect caggal joni haala yaru ɓuuri haalam valeur goppe kam yaha Fouta kala joguiɗo nuldal yo tottan mi yaha a wonde ka yahata buusata maître an hay so min gaccima yahata en ko woni joni jeehe haaju moon jeehe goppidon min ma wawan yewtide joom galle ma andene gogo yasin ala probléme jeehe nder jeehe poftoyo ayan min ala e ma haaji min mi winoma ya wat disparaité vie ya yalte ngo e ay a aɗa ko woni gona neɗɗo anani ittu poñam mbimi ya on neɗɗo an ittu poñama o mbimami hol sababu yimɓe ne koori no gone galle no yasin jiɗi foftade he angadat kam nanu mi gatma ha bone naatema nanu jungo ma jiɗi foftade tan a rokkata ɗumen jam Eyyi, wo. e ƴewam ɗo nder suudu ma fokki suudu ma hocca hoccu ɗum nde hatta kam yaade mbimi ya hoccu sako mi nannani sa nannani mi nanma fokki an hay koyɗe ma moƴƴani aɗa wiya ɗo aɗa wara yimɓe gulani ya tagal ka fakkaman faruji ma fof fakkaman an faruji ma ɓurɗo hen famɗude ko waɗa ko gens vaut rien o sa joguinomo fullo wona boori caroye gonnata morma min ndar mbima aɗa wayno kasnaɗo ni hakkidu way a wari yimɓe o ha kuntari hotam nanɗo dane ma kono wa dañde jam oɗo galle ma oɗum aya ana wonde ka wowtani baba taw mbimami komin maaɓe ɓe gubbaka hande de o findi hande o ɓooyi finnude ko ɓuuri ɗum minen ko kajja tan walla walli min so wonano kajja tawanno minen o holli min ɗo koode ñalawma ƴeew haala ka fof welani ha welani kono baba ko toño ko yero tan woni mo yiiɗa yiide galle goɗɗum fof ala gargol yero tan fondanimo ni mbimami ni tan foti ay ɗo joni min pinano tan subaka de min defa battare men hamin defta kono suppu kañen tan o wiya o ñamaka o yiiɗa kajja arat tan nokka waɗa e boole joƴƴina wiya yo ñaam force o ñaama ha aririmo ko heewa ɗum ne kadi wona e namdade ndiyam o jooɗo quelques jours kadi o yeeyo min defanmo suppu kañe taw ko binoɗo o yiiɗade so welama kadi sa defi tan o wima o yiiɗa tan kono kajja saha kadi o fina mi wiyamo baba mi fewnanima ndiyam o yo lootake kajja wiyamo sa lootoyaka ndiyam gaddan mi yoppa ma umma o regge o rewa e muɗum o lootoyo mais kajjaɗi tampinimi de kajja mi hulni mbimami kajja tan moƴƴe makko yew minen sa fina tan o jooɗo wona e inade mi wiyamo baba annene ko goyata o wi ko miijiɓe sehla makko ɓe o yatanno général o ari Goysata. Ko goysata. Nane. Na. Bube. Na. Wani wuce non da. Ko goysata. Nabi. Min de wonko hakkilam hokke kam seeɗa. Mbar ko jabu. Joni mi jaɓi. Mi jaɓi joni mbaɗon vidéo o. Nannon ɗum. Joni aɗa wawi filmude hoorema nanna eyyi mi haalanma no mbiyetemi après nanna ɗum eyyi Bubel ana fijat walla an ko gonga e ma? gonga yem kam An mi ko jaɓi an majji wona min. Jiɗa min mi filma hooram. Jiɗa joni min ko mi filma hooram wiya min ko Aissata Hawa mbiyetemi ko majjuɗo. Ko an majji wona min. min mi wiyani mbaɗa filme hoorema onon jiiɗi filmude ɓay noon ko onon jiiɗi vidéo o joni min mi jaɓi filme hoorema nanna Eyyi joni noon ɓode Allah walli min a jaɓi joni ko ni mbatten daro mi ara mi nodda Mamadou Mamadou ara filme ma anani kala koreji ma jiya ko ɗum adduno caɗele me yaro ko ɗum adduno ɗum adduno bone ina oɗon serti on bone oɗo bone ina serti mi wattata ɗum mbi ko bannoɗa to don ko e oɗon vidéo ko e oɗo vidéo ina serti oɗo vidéo so Mamadou fewnanima ɗum filmima haali ha paari kala ɗo yaro wawi wonde so yi vidéo o sala lamɗo jaaɓi kañum doga ara ha ɗo aranma wiye Boubel ko yeehi yange no yaha nalawƴo bagage majji ala fof tami yiilaka
yaro waɗi kam ko boni jitta kadi golɗo mbeɗa yiɗi ɓandam ndu min piggal ko yaro feere kam ko Boubel no moosi de koye won kam ki nangata Boubel ataw kangaro ma taw kañum piggal santirta ɗum no feewi tan alhamdulillah rabbil alamin ɓote a andi baggueji ma gardade Boubel he assalamu aleykum joni aɗa batten ƴeew ya fogorde na jooɗo e fogorde he mi ara mi nodda Mamadou ara filme ma kaala ɗo e janggo walla ɓaawa janggo joni yaro aranma ɗum ɗo hay weeɓi joni yaro aranma Hami sallallahu micco alaihi ha il faut mi micco hen ko miijotoɗa kadi ala min pilmon kam nan noon ah il faut mi micco hen min cikkatnomi on pilmat koye moɗon nan noon kono min mi pilmon kam aga ɓuuri général ni to woni aɗon mbaɗa ɗo koye mon to woni o mona suudu makko sa reppi o ɗanima ni fo mbaɗɗo mo mbugal tan an anda mam sa son gonno ɗo ha janggo oɗon mbadda e makko pooɗe ndure wallahi on tampat tan wala min nane komi kulɗo ni nde jaggumi sag makko tan omo bippitanmi tan miɗo bippa omo bippa ay min kay komi bippanɗa kulɗo ko ko ɗum murtinimo o fiɓani anni e yaade omo andi ko atti toon kadi a pota bamdeje an kam cikata bam ko kiji hande Ko ɗum o sikki. komin wallatma de saaha ɗo donkata yo looto somi arano lotta ko saaha ƴeew min defa ɗo suppu kanje o wiya mayde o ñamata suppu kanje ɗum gonɗami haalande yumma joni yasin haalatno joni de an o pa omo andi ko min woni Allah makko he accu jambourteji mo to woni ɗo on paamani wona question yidde yaade de ko yidde yo yeroya yaha mine ceeya o wawa o wawa Gummi wadde ngol ɗo yero de. supporté yero gummi ngol ɗo yero ha wona jow babba e dow langal mine hulɓiniɗo yero mo woni mo wawa wadde supporté te min ko yero wurnatami to jiiɗa ɗo o ko naafi naafige mawɗo o ay kanko mata wona kanko sa kanko renndin o tan ko naafi mbaɗa anda min e yero ɗe balɗe o kay woni ɓeyen tan min dugdat tan ɗe balɗe kono ƴeew komin dugdi ko fo mbiɗa o yalta galle o an kay ko an woni an ɓeydata an duncata ko jeeyge fulɓe mbiyata ɗofta lumbina wuyɓe ɗofta tefoɓe min komi seytani de kono mboɗo walla on hen saaha iya saabu so wonano min hande korka mon ka ma wulle mon jaw min de nane komi kulɗo complétement min nane komi kulɗo o nappat tan ay mam nappat il faut mi ƴeewa taw yero mi tikka walla tikkata eyyi somo welto walla o weltotaka il faut mi waɗa ɗum science par ce que mi yiiɗa ko Boubel. yenno kam ko hetta kam Boubel est ce que aɗa andi ko garɗa ɗo e faade joni a dañi ɗo balɗe sappo han ko korka ka fuɗɗe joni eɗen gondi ɗo e galle he te en dañi balɗe sappo e joyi korka joni gasa te hande oɗo saaha ko ngal ɗo lahnal tan wawi sabade ha yara wawa andude holto kettirɗa ɗum noon woppu Mamadou ara waɗanma vidéo o mbawa yaltude malla ɗi yiya yarama malla ɗa wawi jultoyde to yarama wadde julde ko heddi hen ko seeɗa kadi mako yaade woppami adama ko yaada woppumaɗo ɗon tan wawi wonde man waɗi hen science han man waɗi hen science ko miccotoɗa kadi mi ƴeewa mi haalna Mamadou accitami hakkillam tan aɗen noon kangaɗo welani haaldude kangaɗo welani haaldude eyyi onon ha min so mbaɗa haalde e moɗon mi waɗa seese tan par ce que onon min galle moon o ko bone addi kam ɗo han bone addi kam ɗo joni ko a wonano baña kangaɗo addata kam ɗo